assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini noon kala kuuɓal min ñagani mon Allah moƴƴere ha hande e koko faya ko tan eɗen paye événement machallah 4 ans mo Windere TV eɗen mbaɗa ɗum le 15 février inchallah rabbi so weeli Allah to Travel Night Club à partir de 16h en mbino événement o eɗen mbaɗa machallah lancement film documentaire eɗen mbaɗa hen aussi prestation artiste eɗen mbaɗa des décorations plus des discours et tout ça donc bandiraɓe fof ne nodda e keewal nde garata tawtere oɗon ñalawma hande noon amin gari ɗo henne e honorable Hadiya Diagana gorko Mouhamadou Hunare amin gari ɗo machallah addandemo lettre makko parrainage donc Hadiya Diagana so wiyama machallah yimɓe fof ne gandi ɗum ko neɗɗo dariɗo machallah tiɗɗo machallah yimɓe fof ji darde makko e ko fati e commune makko machallah donc noon hande amin gari addandemo lettre makko parrainage Hadiya Diagana min calminima onon fof e kuuɓal on calminama on beltanama en calmini aussi mawnen woni grand Oumar Doro Koumé gonɗo sababu hande jonde men ɗo nde ɗum noon yo Allah yoɓol moƴƴere aɗa arde délégation he sohna Sara Bal a weltanama no fewi e grande dame aussi sohna Oumou wiyama Sy merci e délégation pattamo lamo garɗon ɗo hande koye moɗon saabu enene fof ken neɗɗo goto saabu enen ndendi yidde enen ndendi yiyande kala programme mbawɗon jogade ko enen ndendi on programme ɗum noon enen beltinima Allah e nelaɗo muɗum enen beltiniɓe jinnaɓe meɗen en beltinima mo onon caggal nde jogade on famamuya wadde mi parrain événement baɗo ni mo Sénégal la fof mon fof ina foti waɗede parrain saabu ko ɓamtare leñol ko ɓamtare leydi ɗum noon so tawi on cuɓimamami e nder hen min e jinnaɓeɓe e bandiraɓe sehila fof min mbata ko weltanade Allah e weltanade on nde onon neɗɗo sa tinanimo a wawa yiyandemo a wawa miijademo saha nannamo e nder programme uji maɗa ɗum noon programme o enen jeeyi ma en daro hen ma en fodde meɗen kadi ganden yimɓe enen jeeyi programme o kadi ina wonde yiɗande ina wonde beelamo Allah noon wawi gaynude en duwima yo Allah yittin programme o ha wayno yiɗirren ni ha ɓuura ɗon ni Allah ina wawi wadde ko ɓuuri ɗum beele men noon ala ɗo haaɗi saabu on birti won nokkuji kewɗi ɗo Allah addi won hawre oɗon jiɗinimi ɗum ngal ɗon teddugal ɗum noon teddugal dasatake teddugal rolere ɗum noon yo Allah huybin dongal ngal ɗum noon yo Allah won ballo Allah jarama on jarama en beltima no fewi beele mo ala ɗo haaɗi lettre meɗen avec plaisir aussi oɗon lettre neɗɗo aɗa hokke kadi hunde taw tan ko gueɗu maɗa ko neɗu nen hen yiɗande nen hen yiɗanede nen hen kadi ganduɗon ko enen ndendi ɗum noon ma en daro hen kadde darde enen e bandiraɓe meɗen foof Allah jarama noon on jarama Allah joyi ñobdi moƴƴiri yonti avec Diagana ina jarɗon no fewi saabu kala programme gumnaɗo hande ko enen yonti avec Diagana wonɓe nder Sénégal wonɓe diaspora enen fof ndendi oɗo programme ɗum noon mon foof yo waɗ hen darde muɗum waɗ hen faydagal muɗum waɗ hen fulla muɗum le 15 février yo Allah tawnu en mbaɗen poddeeli ɗi poɗɗino wadde ɗi ha programme o wawa yuɓɓude Allah jarama on jarama minen moon hande so Allah jaaɓi inchallah rabbi merci beaucoup on jarama donc honorable Hadiya Diagana min beltanimama kadi machallah min nani haalma mbaɗka fayida kadi min kulani vraiment min kulani saabu an ko Windere TV jeeyɗa mataw ɗum ɗo ko ha ɗumna tan mais an kam koye nder Windere TV jeeyɗa donc noon min calminima kadi min mbima merci beaucoup a jarama aywa kono noon tigui yeeɓiyankoɓe Windere TV ko ɗo min garno hande ɗo e Médina gam tawde honorable Hadiya Diagana e bureau makko machallah kadi o teddini min no fewi konko e galle makko e ɓesgu makko machallah ɗum noon somin dañino ko ɓuuri o jarama min mbaɗa ɗum saabu min bismama min jaɓɓama machallah
ɗum noon min dokkon rendez-vous inchallah e lettere goɗɗo so allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon rendez-vous ko le 15 février so allahu lamɗo jaaɓi toon to ravin à partir de 16 heures bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon foof garon e keewal e peewal Allah jarama on jarama